Jiwo on kontanay hoore wootere, woni jowi. Jooni soro on ko ɗiɗi mari ɗon. E baaba gooto on kadi ko luttoyta kon, bi maana jiwo on no jogii feccere nden, ɗum ko ɗiɗi e feccere. Si ɗum ɗon wattaama e ɗiɗi soro on, woni nayi e feccere. Kun luttu kun nden feccere luttuɗo ɗon, ko ɗum ɗon baaba gooto on mari. Kono lasli masala on ko jowi. Soro on no mari ɗiɗi. E banndiraawo neene gooto baaba gooto no mari feccere. Jowi mara feccere hara virgule alaa. Jooni, feccere ko 1 sur 2. On deux wonɗo ley ɗon, jooni lasli masala on jowi on multiplié on deux wonɗo ka ley ciifol. Si jowi multipliama e ɗiɗi, ko jelu wonata? Ko 10. Jooni woni 10, fii ittugol virgule on, ittugol ko heli kon. Jooni 10 kañum no mari feccere. Feccere 10 on ko jowi. Ɗum ɗon ko jiwo on jeyi. Jooni, soro on no marnoo ɗiɗi. Jooni noon, lasli masalan ko multiplié ko e ɗiɗi. On ɗiɗi multiplié ɗo, ɗiɗi soro on multiplié e makko. 2 fois 2 ko 4. Soro on hen ɗo 4. 4, si wattama e 5, banndiraawo on wona jelu? Wona jeenayi. Si jeenayi ittama e nder 10, lutta gooto, on ɗon baaba gooto on ƴetta. Oɗo woni al ashriya. Artiri mo kanko tigi kadi. Kono jooni, ka wonno baaba gooto gorko ɗon, wattu ɗon baaba gooto ɓe rewɓe ɗiɗo. Waɗa sifa ɗum ɗo haa gayna. Luttoya gooto, on noon geɓal maɓɓe kamɓe ɗiɗo, gootum senndantaako ɗiɗo. Ƴetta ko'e maɓɓe ɗe ɗiɗi, multiplié e 10, on wona jelu? Wona jelu? Wona 20. Jooni, jiwo on hen ɗo feccere 20, 10. Soro on, o heɓuno nayi, nayi multiplié jooni e o ɗiɗi, ko'e maɓɓe ɗen ɗa wona jeetati. Soro on hendike jeetati. Jiwo on hendike 10, woni jelu? 18. Si ɗum ittama e 20, lutta jelu? Ɗiɗi. Jiwɓe ɓen ɗiɗo, baaba gooto ɓen mo ɓe hen ɗo gokku. Oɗo woni al ishriniya. Yani ko jaddun, shaqiqatun, ukhtani li abin. Ko ni jawdi sendirte hakkunde maɓɓe. Jooni noon ɗo wonoyi ukhtu shaqiqa no jogii 10, jaddu no jogii thamaniya. Li kulli ukhtin li abin wahid. Jooni montan jawdi sendeteendi ndi, montan ko woodi tarika on, waɗa mo divisé par 20. Ko yaltoy ɗon ko ɗum woni juzu sami. Ɗum ɗon fois 10, jiwo on hen ɗo, fois 8, jaddu on hen ɗo, fois 1, oya banndiraawo hen ɗo, fois 1 kadi oya banndiraawo hen ɗo. Hara lanni. E application ji goo, ɓe waɗi application ji ne waawi senndude. Kono si aroy sifa ɗum ɗo, application ji ɗin ɗi alaa ɗum ɗo. A yanoyay, a aray, ko ɗum waɗi yowataake e majji kanji tun. Ɓe wakkilike noon waɓɓe application ji ɗin, no toon application wiyeteeɗo Al Faraid, no toon goɗɗogol Mawaris, no toon Al Kalala, sifa wano ɗum. Ɗum ɗo woni ishriniya. Tisiniya on, a adda jaddu on haa gayna, adda ukhtu shaqiqa, adda akhun li abin, e akhun li abin, e ukhtun li abin, ɓe tato. Akhawani wa ukhtu, fof ko lil ab. Adda gooto heɓoowo sudus, ɗum ko imma um ma jadda. Oɗo, jooni ƴetten ummu. E hino ummu. E hino jadd. e hino shaqiqa, e hino akhawani li abin, e ukhtun li abin. Ɓee ɗoo taho, neene on no jogii jeegaɓal. On no happana. Idan, masala on tawat mo lasiri jeego. Ƴetta gooto jonna neene on. Lutti jelu, lutti joyi. Ndaarana soro on, ko honɗum ɓuri moƴƴande mo ɗo? Inna ko ɓuri moƴƴande mo ɗo, ko sulusul baaqi. Tataɓal ko lutti kon. Ko ko lutti ɗon jowi, tataɓal mum alaa. Fii ya heɓu tataɓal ɗum, a sellintinay masala on. Yonu makhraj tataɓal ko jelu, ko trois. Jooni ƴettu on trois, multiplier e lasli masala on. Lasli masala on ko jelu, ko jeego. Trois fois six, 18. Jooni on trois mo multiplier ɗa e nder lasli masala on jeego, on trois multiplier mo e geɓal neene on. Geɓal neene on ko jelu wonno? Jeegaɓal, go'o. Trois fois un, trois. Jooni trois on ittii mo e nder 18. Lutta jelu? Lutta 15. 15, est-ce que no mari tataɓal? No mari. Jelu? Jowi. Jooni ƴettu ɗum ɗon jonna soro on. O 18, o fof makko. Ukhtu shaqiqa on no mari feccere mum. Feccere 18 ko jelu? Jeenay. Jooni, ukhtu shaqiqa on ƴetti jeenay. Soro on ƴetti jowi. Neene on ƴetti tati. Piitondiri ɗiɗo, ko jelu woni? 17 ka. Sa itti nde 18, ko jelu luttata? Ko gootum. Kun ɗon ko hombo jeyi kun? Ko ɓe baaba gooto ɓen, worɓe ɗiɗo, jiwo gooto ka. Ɗum no sendanoo ɓe? Sendataako. Ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Ko jowi. Jooni, fii en sellintinno, en ƴettay ko'e maɓɓe ɗen no ɗe woniri non, multiplier e masahu masala on taw, 18. Cinq fois 18, ko jelu yaltata? 90. Jooni, c'est cinq fois huit, ko 40. Waɗa zéro, heddora quatre. Inna cinq fois un, ko cinq. Cinq e quatre, ko neuf. Neuf, si zéro waɗaama yeeso mum, 90. Jooni non, on cinq mo multiplier e nder 18, a multiplier mo kadi e geɓal gooto kala. Neene on no marno tati. Ƴetta on cinq fois trois, yalta jelu? 15. Ƴetta soro on no jogino jelu? Jowi. Inna cinq fois cinq, 25. Jiwo on ko jelu marno? Jeenay. Cinq fois neuf, 45. Ɓeeɗa ko marno ko gootum ka. Cinq fois un, cinq. Jooni ɗon, on cinq ɗon, gorko ɓe no jogii ɗiɗi, jiwo on no jogii gootum. Sa pirti ɗum ɗon fof, ko hawroyta ko 90. O ɗo wiyetee at-tis'iniya, li anna sahhat min tisa. Ok, heddike muktasarat Zeyd. Muktasarat Zeyd addi oɗo masala haa gayna. Kono honto chanzata? Ittu akh gooto. Anndi ari ko akhawani wa ukhtu li abin. Jooni ittu akh gooto, lutta akhun li abin wa ukhtun li abin. A yahay haa ka 18. Huunde ko serti alaa. Jooni non luttoya, a jonnoyay jiwo on jeenay, soro on jowi, neene on tati, sa piitindiri on 17, itta e 18, lutta gootum. Kun gootum jooni woni hakkunde al akh li abin wal ukhtu li abin. Gootum senndantaako ɓe. Jooni ko'e maɓɓe ɗen ko jelu? Ko tati. Wala jooni ko on tati. Trois fois 18, ko jelu yaltata? 54. 54. Jooni on, hannde kadi on trois noon ɗa multiplier ɗe geɓal gooto kala. Inna ka neene on, 3 fois 3, 9. Ka soro on, 3 fois 5, 15. Ka shaqiqa on, 3 fois 9, 27. Ka geɓal maɓɓe ko gootum, 3 fois 1, 3, divisé par 3, ko mo bee ko 1, gorko on waɗane ɗon 1ji ɗiɗi, jiwo on heddo gooto. Ɗum ɗo wiyetee Mukhtasar Zeydi. Yani ko o yahata, o yahay ko 108, o yahata, lasli on ko 108. Si en ƴettii mo qaida on, 108, kono si en waɗi mo ikhtisar, o aroyay 54. Ko ɓay so o artoyay 54, ko ɗum o wi'a Mukhtasaratu Zeydi. Ko ɗiɗo woni Zeydiyat al arba. En faami ɗum ɗo ka? Inchallah. Tayyib. Jooni o ari ɗo, e janngen o inni: "Al ashriya summiyat bi hadha al ismi nisbatan ila ma sahhat minhu." O ashriya ko o wiira nde innde ko sabu askintinnugol e ka mas'ala on selli ɗon, mas'ala ko sellata ko ashara. O inni: "Wa arkanuha", tugaale mum on ko jaddun, shaqiqatun wa akhun li abin. Fa asluha min khamsatin, lil jaddi minha sahmani, li anna al ahadda lahu al muqasama. Yabqa thalathatun, lishaqiqati nisfu al mal, wala nisfa sahihan lil khamsati, fatudrabu ithnayn. Maqam aw makhraj, maqamu nisf yudrabu fil asl, wal aslu khamsa, aslu masala khamsa, fatasihhu min 10, lil jaddi minha arba'atun, wa lishaqiqati khamsatun, wa lil akhi lil abi wahid. Wa hadhihi suratuha kama fil jadwal raqmu 2. En faami ɗo ka? Jooni lasli on, tugaale makko on ko tawa a ari jooni fii senndugol jawdi mayɗo. A lanndike ko hombo ɓe acci? Ɓe inni ha, mo acci soro. Himo acci banndiraawo neene gooto, baaba gooto, gooto. Himo acci kadi gorko, baaba gooto makko, gooto pet. Ko ɓee ɗoo tun woodi ronooɓe. Ko hono senndirtaa ndi jawdi? Inna lasli mayri on tawa ko ndi fecce pecce joyi. Si ndi feccama pecce joyi, ɓay ɗo haray ko senndugol ngol, ɓe kafugol, ɓe sennda, ko ɗum ɓuri moƴƴande soro on, o obligé ko yo ɓe kafu. Jooni, soro on no mari ɗon ɗiɗi e nder on joyi, lutta tati. O banndiraawo, imo jogii feccere joyi on. Ko ɗiɗi e feccere. Joyi feccataako hara kasru alaa, virgule alaa. Jooni ɓay kasru on feccere, maqaam mum on ko ɗiɗi. Ƴettu ɗiɗi on multiplier e lasli masala on joyi, wona 10. On ɗiɗi mo multiplier ɗa e lasli masala on, a multiplier mo e geɓal soro on, ɗum ko waɗa 2 fois 2, wona 4. Banndiraawo on kañum no jogii feccere jawdi ndin fof, jawdi ndin fof ndi feccama pecce 10, o ƴetta e pecce joyi. Jooni kanko heɓi pecce joyi, soro on heɓi pecce nayi. Si ɗum piitanaama wona jeenayi, si ɗum ittaama e 10, lutta peccun gootun, kun ɗon ko baaba gooto on jeyi. Ko ni senndirta. O wi al-ishriniya summiyat bi dhalika nisbatan ila masahhiha aydan. Wa arkanuha jaddun wa shaqiqatun wa ukhtani li abin. Tayyib. Ɗum ɗo ko wona ko metti. Fa asluha min khamsatin aydan, lil jaddi minhu sahmani, fa yabqa thalathatun lishaqiqati minha nisful mali, ithnani wa nisf. Wa yabqa nisf, fa yuqsamu bayna al ukhtayni min al abi li kulli wahidin rubu'un. Fa yudrabu maqamu rubu'i arba'a fi asli mas'ala, fa tablughu 20. Imma an taqul khamsa fi arba'a ka makhraj rubu', khamsa fi arba'a yaltoya 20. Ma ƴetta étape. Inna jooni, khamsa on, o alaa feccere. Feccere ko maqaam mum on ko isnaani. In ƴetta on isnaani ɗon multiplier e khamsa on wona 10. Inna jooni jaddu no jogii ɗon ɗiɗi. Ɗiɗi multiplié e ɗiɗi wona nayi. Banndiraawo neene gooto baaba gooto no jogii feccere jawdi, ɗum ko jowi. Woni jeenayi, lutti gootum hakkunde banndiraaɓe ɓen ɗon ɗiɗo, kun senndantaako ɓe. Inna jooni ko'e maɓɓe ɗen ɗiɗi multiplié e masahu on 10 on, ko gootum yaltata. 2 fois 10 ko 20. Sa faala ko ni rewirta, sa faala ko ɗa rewirta, kono fof lasli on, masahu on ko wonoyta ko 20. E nder on 20 ɗon, banndiraawo neene gooto baaba gooto no jogii feccere nden, ɗum ko 10. Soro on no jogii toon jeetati. Lutti ɗiɗi, ɗum sennane banndiraaɓe baaba gooto ɓen mo ɓe ƴetta gooto. Ko ɗum o wi, "Wa hazi suratuha." At-tis'iniya, arkanuha ummun wa jaddun wa shaqiqatun wa akhawani wa ukhtun li abin. Yani akhawani li abin wa ukhtun li abin. Wa asluha min 18. Natij min darbi makhraji sudusi wa huwa sittatu fi makhraji thuluthi al-baqi wa huwa thalathatu, sitta fi thalatha 18. Falil ummi sudusu thalathatun, wa lil jaddi thuluthul baqi khamsatun, li anna al-hadhu lahu, wa lil shaqiqati nisful mali tis'atun. Fa yafdulu sahmun wahidun faqat, la yanqasimu ala ardi ru'usi awladil abi. Wa ardi ru'usihim khamsatun. Taban, awladul abi laysu khamsa, lakin ru'usuhum khamsa. Awladul abi huna hum thalatha. Waladani wa bint, yani ibnani wa bint. Walakin ar-ru'us khamsa. Fadrib al-khamsata, ay adad ru'usihim, fi asliha, أصلها هي 18، فتصح من 90، يعني خمسة في 18 90. ثم اضرب الخمسة كذلك في نصيب كل وارث. خمسة في ثلاثة للأم 15، وخمسة في خمسة للجد 25، وخمسة في تسعة للأخت الشقيقة 45، ثم خمسة في واحد بخمسة، وهكذا تأتي هي محللة هنا. مختصرة زيد هي أم وجد وشقيقة وأخ لأب وأخت لأب، يعني أخ وأخت لأب اختصارا، لكن هو أخ لأب وأخت لأب، فيستوي للجد فيه ثلث الباقي بعد الفرض أو المقاسمة. وهكذا. طيب، نوضح هذا أكثر في السبورة. دعونا dessiner ɗum ka tableau. Tawi e wi ani Zeydiyat. Zeydiyat al arba'u. لماذا قيل أربع؟ لأن مفرد زيديات زيدية. Si tawi jam'u hara mufradu makko on ko muannas, fi alamatu ta'nis, sa waɗay mo wasf, a watta alamatu ta'nis, waɗay muzakkar, sabu hakkunde adadu e ma'dud ko ɓe luutinire hakkunde mo. Si tawi ma'dud on ko muzakkar, adadu on wona muannas. Si ma'dud on ko muannas, adadu on wona muzakkar. Ko wiyata jooni ko thalathu banatin. Inna thalathatu rijalin. Rijal muzakkar, woni ma'dud. Adda, adadu o waɗa mo ta'nis thalathatu, nda alamatu ta'nis. Ni thalathu banatin, banat ko muannas. Ida ma'dud ko muannas, adadu o wona muzakkar thalathu. Ida ko Zeydiyat al arba'u, al arba'u. Fa awwalan al ashri. Jooni hino ashri. Kama a yahi senndugo jawdi faatiiɗo, a tawi ko ɓee ɗoo tun wuuri, ɓee ɗoo kadi. Wowle mon tan, jooni jawdi ndin ko jelu? أي مبلغ؟ 1 million. 1 million. Ko dollar ka ko franc? Franc. Tayyib. Ɗo, bi maana ko yo ɓe senndu. Puisque jaddu on taw ɗo, ɓe yona double makko laawi ɗiɗi. Ɓuri moƴƴude ko ɓe senndu. Te ɓay ko yo ɓe senndu, ɓe fof ko ɓe piitne, ndaare ko'e ɗen, kanko ko o gorko, ko ko'e ɗiɗi. Oo ɗo akhli abin ko gorko, ko'e ɗiɗi. Ɗiɗi e ɗiɗi woni jelu? Nayi. Oo ɗo ko debbo, ko hoore wootere. Idan laslu masala on ko jelu? Ko jowi. Oo no mari toon jelu? Ko'e makko ɗen ko ɗiɗi. Oo ɗon alaa mo jonnude. Oo ko hon jelu mari toon? Ka lasri, oo no mari feccere jawdi ndi. Jowi feccere mum alaa. Bi maana mo jogii isnayni wa nis. Ɓay noon jowi feccataako, be heɓen no, heɓen chiffre mo tawata no jaɓa senndagol. Jooni noon o feccere nis, hino, maqam mum on ko isnaani. Ƴetten o isnaani ɗo, multiplier en e lasli masala on, fii yo en heɓu ko senndotoo. Innen 2 fois 5, 10. Jooni noon o 2 mo multiplier en ɗo, e multiplier e geɓal gooto kala. Innen jooni ɗo 2 fois 2 fii jaddu on, arba. Jooni noon ɓay o 10 ɗo en mo waawi senndaade. O ɗo kañum ko feccere marno. Sennden 10 on e hakkunde. 5. Jooni nen o ɗo jooni 5. Jooni o ɗo koko lutti wo jooni. Puisque ko ɓe innno senndugol ko ɗaynugol mo. Ka lasli wonaa ɓe senndu. Kono ko noon yaarata. Jooni hiɓɓindiren ko ɓee ɗo ɗiɗo kon. Itten e nder lasli masala ko lutti wo jonnen o ɗo. Sen ƴetti jowi en watti e nayi, wona jelu? Jeenayi. Sen itti e nder 10, lutta jelu? Lutta gootu. Ɗo haala lanni. Jooni noon, ko honno anndirten ɗo mo bee ko jelu mari ɗo? Jooni ƴetten 1 million divisé par 10. Ko jelu yaltata? 100 000. Jooni ko 100 000 fois 4. Jelu? 400 000. 100 000 fois 5, 500. 100 000 fois 1 égale 100 000. Ko ni hara senndo. Ok. Jooni al ishriniya. Al ishriniya. Adden ko jaddun, shaqiqatun, ukhtun li abin, ukhtun li abi. Jooni fahin ɗo ko ɓe senndu. Parce que haa jooni soro on no impose, ɓay tun ɓe yonaali double makko laawi ɗiɗi. Kanko ko senndugol ngol ɓuri moƴƴande mo. Jooni ko'e maɓɓe ɗen ɗo ko jowi. Ɓay o no mari ɗiɗi. Gooto, gooto, gooto. Ɗiɗi si wattaama e tati wona jowi. Ka. E nder jowi on, o no mari ton geɓe ɗiɗi. O no mari feccere. Ɗum woni ɗiɗi e feccere. Ɓee ɗoo no mari ko lutti kon. Jooni ƴetten ɓay jowi feccataako e hakkunde, ƴetten makhraj ma maqaamu feccere nde multiplier o ɗo wona jelu. Wona 10. Adden ɗo ashara. Innen o ɗo jooni isnayni fi isnayni arba'a. Jooni o no jogii feccere, jooni khamsa, lutti gootum. Gootum senndantaako ɓee ɗo, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi. Ƴetten o ɗiɗi ɗo multiplier e o. Wona jelu, 2 fois 10, 20. Jooni, 2 fois 4, 8. 2 fois 5, 10. 2 fois 1, 2, 1, 1. Ɗo yo waawi arde, no waawi raɓɓinɗinnaade kadi. Inna jooni, ɗo, o hendike ɗiɗi. O hendo ɗiɗi e feccere. Ɗiɗi e ɗiɗi woni nayi. E feccere, lutti feccere. Feccere, si sendanaama yimɓe ɗiɗo, ko nayaɓal haray. Yani nisfu nisf, ko rubu. Ko nayaɓal. Tawi, jooni, fii yo en faam, feccere, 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 ko nayaɓal. Hein? Ɓe mathématique ɓen kamɓe ɓe anndi ɗum. Jooni, so a wi'i jooni 100 000. 100 000, feccere mum ko jelu? 50 000. Feccere ɗum ɗon ko jelu? 25 000. Donc, so a wi 100 000 divisé par 4, ɗon hara woni ɗon nayaɓal mum. Ko jelu yaltata? Ko 25 000, ko gootum. Idan jooni ɓay ɓe no jogii nayaɓal, nayaɓal ko ni windirte. Ko 1 sur 4. Jooni ƴetten o makhraju o, ƴetten o ɗo multiplier nga makko. So en wi 5 fois 4, ko jelu yaltata? Ko 20. Jooni haray en ƴetti 5 fois 4, yalti 20. Jooni haray, ɓay ko o ɗo multiplier mum, en ƴettay o fois o ɗo. Yalta jelu? 8. Jooni, 20 on divisé par 2, fii o ɗo hende ko mum kon 10 ka. Bon, jooni haray en watti ɗum e 8 plus 10 woni 18. So en itti ɗum e 20, ko lutta 2. 2 sendanaama yimɓe ɗiɗo, mo be 1, 1. Ko gooto. En faami ɗon ka? Tayyib, est-ce que ɓe addi ko fittirtee ɗo? Ɓe addaali. Ko homɓe e ɗum bonnata? Mi sikka ɗo jooni en waawi montude, problème alaa. Mouchoir kaydi alaa ɗo. Mouchoir hun kaydi alaa ɗo, no? Kontoro ko. Alayhi Allah. Jaka. Non faamaali. Ok. Jamil. Ko jooni en jogii at-tis'iniya. At-tis'iniya. Yo sabo heɓike ga. Heɓike. At-tis'iniya. Oh. Voilà. At-tis'iniya. Oɗo o wi'i arkanu mum on, innen ko jaddun. Ɗo. Karam heɓaaki ɗo, no? Jaddun. Ummun. Nooti. Nooti ɗiɗo. Jaddun, ummun, shaqiqatun. Marsa. Ayno jaddun, ummun, shaqiqatun, akhba, akhba, ukhtu ba. Manda goɗɗum ko ɗumanna ko ɗo no ɓuuɓi. Jooni, jooni, jaddu no jogii sulusu, sulusul baaqi. Ummun no jogii sudus. Shaqiiqa on no jogii nis. Ɓee ɗoo ƴettoya ko lutti kon ka lasli. Jooni, sulusul baaqi, o anndi sulusul baaqi ko wahid ala thalatha. Sudus ko wahidu ala sitta. Hakkunde sitta, jeego e tati, tati on no sori e ley jeego. Ko ɗum waɗi en ƴettay lasli on taw jeego on. Enen ko noon lasli masala on aranun ɗum taw ko jeego. Neene on no jogii ɗum guutu. Soro on no jogii tataɓal ko lutti kon. Sen itti gootun e nder jeego, luttay jowi. Soro on ko tataɓal ɗum ɗon mari. Ɗum ɗon mara tataɓal sellungal. Ka, sa sendi jowi e hoore tati, virgule aray. Jooni noon virgule na yo heɓu. Fii yo en ittu ɗum. Est-ce que ɗiɗo wona na marqueur ni? No siko, eh? Siko marqueur, so winɗo iwata. Andi sa waɗi ɗo ni. Iwata. A moƴƴa, ɗiɗo moƴƴa. Jooni hino lasli on ko jeego. Oɗo ummu. Ummu no jogii ɗon gootu. O no jogii sulus, sulusu albaaqi. Ɗum alaa. Jooni, ƴetten o tati sulusul baaqi, makhraj on ɗo multiplier e lasli masala on. Innen 3 fois 6, jelu yaltata. Innen ko 18. Jooni o 18 ɗo, jooni o 3 fois 1 ko neene marno kon, wona jelu, wona 3. Jooni sen itti 3 e nder 18, ko jelu luttata? 15. Jooni ɗum no mari tataɓal. 15 divisé par 3, ko jelu yaltata? 5. Jooni soro on no wawi hendaade o 5 ɗo. O no mari feccere 18, ko jelu? 9. Sen piɗniri ɗo 9 plus 3, 12, plus 5, 17, autour de 18, 1 luttata hakkunde ɓe baaba gootoɓe ɗo, tun worɓe ɗiɗo e jiwo. Ɗum sendanta ko ɓe. Jooni noon, ɓe wi walle men haa cewɗi heɓo. Inuɗen ella alaa. Ɗo ka farayɗi ɗo fii cewɗi ɗin, en ndaara ko'e maɓɓe ɗen, kamɓe sendante ɓe, ɓe tawata geɓal mum ngal waawali sendaade e hoore mu'um. Ndaaren ko'e ɗen ko ɗe jelu. Ɗo ko ko'e jelu woni ɗo? Ko'e jowi. Ɗum woni jowi. Ƴetten o, fii en heɓu cewɗi, en ƴetta o multiplier e o. Innen 5 fois 8, 40, 0, yen mari 4. 5 fois 1, 5. 5 plus 4, 9. Woni 90. Jooni noon, ɓay ko cewɗi wonde nge sendande ɓe jooni, wonaa ko ɓe heɓino kon ka njani, biyeeji njani, naa ɗum ɓe heɓata hannde kadi ka biyeeji cewɗi ka. Ɗo, masalan, wiyen ɗum hari ko billet de 20 000, 20 000. Jooni ko billet de 5 000, 5 000. O anndi jooni billetji ɗin ɓeydoto. Ɗo wanno ko billetji joyi, jooni no gasa wona billetji 10 haa yeeso. Ko ɗum woni cewɗi. Jooni en ƴettay o kadi fay multiplier e geɓal gooto kala. Innen 5 fois 5, 25. 5 fois 3, 15. 5 fois 9, 45. 5 fois 1, 5. Jooni noon, ɓay ɓe hendike 5 ɗo no sendo hakkunde maɓɓe. Innen waɗen ni jooni. Innen o ɗo ko ko'e ɗiɗi, mo jogii ɗiɗi. O kadi ko ko'e ɗiɗi, mo jogii ɗiɗi. O ko hoore wootere, mo jogii gooto. Sen piɗɗiri ɗum ɗo fof, ko yaltoyta 90. En faamini noon ka? Puisque jooni o 5, sen wattii mo ɗo, wona jelu, wona 20. Sen ƴetti 20, en watti e 25, woni 45. Sen ƴetti 45, en watti de 45, 90. Ka. O ɗo wiyetee at-tis'iniya. Mukhtasaratu Zayd, en alaa change ɗo, sina ko musiɗɗo gooto yaltinten ɗo. Wi, aren tawen ko ni nun, kono hewten tun ɓe en, Jaka men faljuno, men inno ko neene gooto, ko baaba gootooɓe, worɓe ɗiɗo e jiwo. Kono jaka men falju jaka ko gooto. Jooni hino en taw ronooɓe ɓen ko soro mayɗo on, e yumma makko, e banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto, gooto, e baaba gootooɓe ɗiɗo, gorko e debbo. En aray haa ka 18 ɗo, ko huunde wootere. Parce que ummu on no jogii jeegaɓal, si o ittaama jeegaɓal ngal, soro on no jogii tati ko lutti kon, jowi on maraa tati, ko jowi lutti. Ƴetten makhraju tataɓal luttungal, multiplier e lasli masalan jeego, 3 fois 6 wona 18, haa ɗo ko gootum. Kono jooni, si aroy ɗo, ɗo en tawi gootum sendanta ko ɓee ɗo, ko ɓe njelo, ko e maɓɓe ɗen ko jelu, ko tati jooni. Au lieu 5, jooni ko tati. Jooni ko o 3 fois 18. Innen 3 fois 8, 24. Winden 4 on, luttiren 2. Innen 3 fois 1, 3, plus 2, 5. Jooni non aren innen 3 fois 5, 15. 3 fois 3, 9. 3 fois 9, 27. Innen 3 fois 1, 3. Divisé par 3, 1. Oɗo hen ɗo 1, oɗo hen ɗo 1 ji ɗiɗi. Ɗum wona 2 ka. Jooni si en piitindiri ɗiɗo, 1 plus 2, 3, plus 27, 30, plus 9, 39, plus 15, 54. Oɗo woni mukhtasaratu Zeyd. Kono ka lasli, o yahayno ko 108 wonno lasli makko on, 108. 108, o 108 divisé par 2, ko maana ko 108 divisé par 2 artoy non, hein? Artoy 54. Ɗiɗo woni Azeydiyat al arba. Jooni non, fii o soro hakkunde makko e ɓe siɓɓe o faatiiɗo. Wattanen ɗo fondo moƴƴo. On anndi ñaawoore soro tun, hara a ari senndugol jawdi faatiiɗo. A tawi soro no ton, neene gooto, baaba gootooɓe alaa, baaba gootooɓe alaa. Ɗon ndaara si est-ce que ɓiɗɗo no woodi? Ɓiɓɓe. Si ɓiɓɓe no woodi, si ɓiɓɓe no woodi, haray soro on ko jeegaɓal ƴettata. Ɗum ɗon problème alaa. En janngiino yeɗotooɓe jeegaɓal ɓen ko ɓe njeɗɗo. En jantino wonde baaba mayɗo on no yeɗoo jeegaɓal. Honde? Si mayɗo on no acci ɓiɗɗo, maa ɓiɗɗo ɓiɗɗo, taaniraawo. Ko non soro mayɗo on kadi, si tawi soro mayɗo on ronidi e ɓiɗɗo mayɗo on, maa ɓiɗɗo ɓiɗɗo mayɗo on, woni ko gorko, woni ko debbo, ko jeegaɓal taw o ƴettata. Si tawi ko ɓiɓɓe rewɓe, maa taaniraaɓe rewɓe, si o ƴetta jeegaɓal, o yaha ɗa, o daro, o jerengo. Si luttoyi, o yiltito, o inna, "Ha, jooni mi ɓirtay." Si luttaali, o yaha. Amma si ko ɓiɗɗo gorko, maa ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko, ɗon so o ƴetti jeegaɓal, ko yahu ruus, puisque oɗa ko ɓirtoowo woni. Ɗum en janngiino ɗum. En janngiino hara ko neene gootooɓe, baaba gootooɓe tun acca. Neene gootooɓe, maa neene gootooɓe e baaba gootooɓe acca, hara baaba alaa, soro alaa, ɓiɗɗo alaa, gorko. Ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko alaa. En janngiino ɗon wonde si ko neene gooto, baaba gooto gorko, ko aasibotooɗo. Allah, subhanallah. Kono ɗo ko si tawi ɓe ari tumbondirgol. E hino soro, e hino neene gooto, baaba gootooɓe, maa baaba gootooɓe tun. Ko ɗum wonɗen e yewtude ɗo. Jooni non, no waawi aren fii senndugol jawdi ndin, tawen hino soro on e ɓe neene gooto baaba gootooɓe, maa ɗum baaba gootooɓe tun. Tawen marɗo geɓal alaa. En janngino ko homɓe heɓata geɓal, hara no wondi e soro, e neene gooto baaba gooto e mayɗo, maa baaba gooto e mayɗo. Ko homɓe yeɗoto, hara ɓe happanaa geɓe. En janngino ɗum ka, en janngino. Ko njeego. Azawja. Sonnaajo mayɗo on no waawi jooni, mayɗo on tawa no acci sonna mum, no acci soro mum, no acci kadi wano baaba gooto, maa neene gooto baaba gooto, no waawi wonde. Oo ɗoo ko marɗo geɓal. Al ummu, neene mayɗo on. Al jaddatu, pati mayɗo on. E hombo kadi? Al bintu, ɓiɗɗo mayɗo on debbo. Bintul ibni. Un, deux, trois, quatre, cinq. Hombo kadi? Hein? La. Ukhtu li ummi ronidata e jadda. Hein? O wino, "Warfud banil ummi ma al ajdadi." Warfud banil ummi ma al ajdad. Si jaddu ari haray, akh li ummin ma ukhti li ummi ronata, yani ukhti li ummi no, yani no weli liɓude, ha? Hay si ko bintu pottinay mo, bintul ibni pottinay mo, jaddu pottinay mo. Hii ko hombo lutti ɗo? Ɓee ɗo, yani azzawju. Ko heddi ko azzawju. Ko ɓee ɗo njeego. No waawi hara ko debbo maayi, o acca soro makko, o acca neene gooto baaba gooto ɓe, maa baaba gooto ɓe, o acca kadi moodi makko. Ko ɓee ɗo gasata ronudude, ɓe fof ɓe ardataako, kono ko ɓee ɗo gasata ronude e jadd ma al ikhwa. No waawi non hara ɓe, ɓe ɗuuɗa. No waawi asla hara ɓee ɗo fof alaa. Aray roningol tawen ko jadd e akh. Woni akh on ko akh shaqiq, woni ko akh li abi. Ko ɓee ɗo pet. Mayɗo on ko acci ko soro mum e neene gooto baaba gooto muɗum pet. No waawi wonde ka. No waawi hara ɓee ɗo no ɗuuɗi. Hara kadi akh goɗɗo goo no ga. No waawi akh goɗɗo goo no ga. No waawi akh goɗɗo goo no ga. No hay ukhtu no nder ton. O ara tawen hino soro, hino neene gooto baaba gooto ɓe worɓe tato e debbo. No waawi wonde. Kono ɓee ɗo yeɗotooɓe fof hay gooto alaa. Mayɗo on o acca ɓeyngu, si ko gorko maayi. Maa si ko debbo maayi, o acca moodi, o acca neene, o acca pati, o acca ɓiɗɗo debbo, o acca ɓiɗɗo debbo, ɓiɗɗo gorko fes. Ko o acci ko honno? Ko soro makko e ɓee neene gooto baaba gootooɓe makko. Ɗo, en ndaaranay o soro, honno woni faveur makko on. Suɓinen mo hakkunde piiji ɗiɗi. Yo wontu wano akh. Yo waylo o wonta akh mayɗo on, kanko e ɓee ɗo fof ɓe hiɓɓondira, ɓe wona gootum, o wona jooni ko akh, ɓe senda. Ɗum woni almuqasama. Wonde ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Si ɓe ɗuuɗaa, ko moƴƴi ko yo waylo o wonta akh, ɓe sendoda. Si ɓee no ɗuuɗi, no ɓuri duubul makko laawi ɗiɗi, ko moƴƴi ko yo jooɗo agga koyngal, hoto koyngal o inna yeɗee lan. Si ɓee ɗo ronooɓe marɓe geɓal, hay gooto alaa ton, kanko haray ko tataɓal jawdi ndin o yeɗoto. Si en waɗi misal, eyno jadd, en ari en tawi ko soro. Soro on e oo ɗo tun, kamɓe ɗiɗo tun. Ɗo ko moƴƴani mo ko yo waylo o wonta akh, o inna min kadi ɗo, min kadi en fof ko en akh. Senden. Innen jooni ko 6 millions acca, si ɓe sendi, Ko jelu mo ɓe heɓata? Mo ɓe 3 millions. Kono so inni no min yeɗe lan, ɓay o yeɗataake ɓuri tataɓal jawdi. Ko ɗon woni hattirde geɓal makko. Tataɓal jawdi. Tataɓal 6 millions ko jelu? Ko 2 millions. E anndi 2 millions e 3 millions no ɓurdi. Ɗo o insistay jaɓanen mo jooni ko yo senndudu e o ɗo. Amma jooni si en wii ɓee ɗo tato non o taw hino akh, akh, akh. Ɓe tato. Jaddu ari tawi ɓe ɗon. Ko 6 millions acca. Honno ɓuri moƴƴande mo ɗo? Ko geɓal, ko yo yeɗu, no, min onon kon pay koy. En kafata few. Waɗna geɓal ngal. So o yeɗaama, o heɓay 2 millions. Ɓay on tataɓal jawdi ndi. Si ɓe senndidi, jooni haray ko 6 millions divisé par 4. 1 million 500 ka. Haray ko 1 million 500. Sikka alaa, 2 millions no ɓuri 1 million 500. Ɗum ɗo, en artawɗen ko jaddu tun e ikhwa woni senndude jawdi ndi. Ɓee ɗo yeɗotooɓe alaa. Si tawi noon ɓee no woodi. Jooni innen ko oo ɗo tawduɗen e ɓee ɗo. Jooni mayɗo on ko gorko maayi, mo acci sonna makko. Himo acci soro makko, himo acci neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe tato. Ko adii kon taho, ko o jonnete geɓal mum ngal. Ɓee ɗo ko ɓe habbo ka salon, oo ɗo hendo nayaɓal ngal taho. Kon ko lutti ɗon ko ɗum ɓee ɗo wona e senndaneede. Jooni noon kon ko lutti ɗon no waawi tawa o kafudugol e maɓɓe ɓe sennda ko lutti kon, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Ɗon kadi ko si ɓe ɗuuɗa. Si ɓe ɗuuɗi, hendagol tataɓal ko lutti kon. Wonde ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Wonde o hendagol jeegaɓal jawdi ndin fow, ɗi fecce pecce jeego, hendo ɗo gokkun, wonde ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. En jangtinoke ɗum, en jangino ɗum ɗo. Fow ko kanko favoriseten. Jooni, si tawi ko sonnaajo on, tawi ko soro on e siɗɗo gooto. Ɗo ko ɓuri moƴƴande mo, kon ko sonnaajo on luttini ko yo ɓe feccu hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Sey mi jooni ko 6 millions. Wiyen jooni ma ƴetten 4 millions, sonnaajo on man nayaɓal. Nayaɓal 4 millions ko 1 million. Lutti jelu, lutti 3 millions. Si ɓe senndu kamɓe ɗiɗo, mo bee ko 1 million 500. So ƴetti tataɓal kon ko lutti ɗon ko jelu, ko 1 million. Ɗon o jaɓata ƴettugol tataɓal ko lutti. Si tawi noon ko ɓe ɗiɗo, siɓɓe ɗiɗo, ɗon no fotana mo hakkunde ɓe senndudugol ko lutti kon e o ƴettugol tataɓal ko lutti kon. Tawa tataɓal ko lutti kon ko 1 million. Si ɓe senndu ko lutti kon kamɓe tato, mo bee ko 1 million. Ko wano noon ɗum en janngi ɗum, no waawi ɓe hara no ɗuuɗi haa ɓe ƴetta jawdi ndin fof ndi lanna. Ndi lanna few. Tawa soro on e siɓɓe ɓen no habbi yaasi to, sende lanna few. Ko honno watte? Honno wiinoɗen en waɗay? En farlanay mo, waɗan mo jeegaɓal, kono ko jeegaɓal ɗuytingal, awlu. Haray siɓɓe ɓen noon, neene gooto ɓen, ko honno ɓe watta? Ɓen ɗon ɓe yaha honto? Nicaragua ka. Ɓe yaha Nicaragua, ɓe naasa, ɓe lumbiroya toon. Kono ka jawdi ɓe heɓata few. Tawi. Si lutti noon, hara ko lutti ko ɓeru feccere jeegaɓal. Timminande mo jeegaɓal ɗuytingal seeɗa, fayin siɓɓe ɓen ɓe yanay ɗum. Si tawi ko jeegaɓal petti lutti, ko honno watten? Kanko tun ƴetta ngal o yaha. Ɗiɗo alhaaliji tati noon siɓɓe ɓen kañum heɓata. Tawi ɗon waawi addande lan misal, tawa sendete lanna few, hara lutta fus. Misal mum, hombo maayi acci homɓe? Haawilo. Innen e ronooɓe ɓen zawju no woodi. Ɗon mannaaki. Innen hino zawju. Hino Hino bint. Hino bint. Hino um. Hino noon jadd. Hino akh. Hino akh. Wiɗen ɓe ɗo ko yo ɓe habbo ka salon. Ko maapini en taw ko ɓe ɗo jon, ɓe ɗo no habbana geɓe. Inne zawju on no jogi honɗum? Rubu. Bintu ɓen ɗiɗo no jogi honɗum? Sulusani. Ummu on no jogi jelu? Sudus. Ɓe ɗo koko lutti o. Joni waɗen lasli masala on. Eɗen jogi jeego, eɗen jogi tati, eɗen jogi nayi. Tati no sori e ley jeego ka. Lutti jeego on e nayi on, hakkunde majji ko honno waadi? Tawafu. La, tawafugu. Hiɗi fotti, no woodi point commun hakkunde majji. Hakkunde jeego e nayi. Parce que jeego no jaɓa sendagol e hoore ɗiɗi. Ani ko ɗiɗi on woni point commun hakkunde majji. Jeego no sendo e hoore ɗiɗi hara fuuja luttaali. Nayi no sendo e hoore ɗiɗi hara fuuja luttaali. Si ko noon wayi, haray ko wiyetee ko tawafu. Jooni, jaɓen ƴettude goɗɗo e majji senden kadi fotti ɗon, divisen ɗon. Ko heɓoyi ko multiplier e oya e moyen sendaali. Jooni, ƴettane en ɗon goɗɗo. Ko nayi on, ƴetten nayi on, senden e hoore ɗiɗi. Yalta jelu. Yalta ɗiɗi. Multiplier e mo senda kan, ko on woni senda ka? Jeego on. 2 fois 6, 12. Idan lasli masalan ko 12. Ko noon si tawi ko 6 on ƴettuɗen senduɗen e hoore 2. Yalta jelu. Yalta? Yalta 3. 3 fois 4, ɓay 4 woni en sendaali. Yalta jelu. 12 no fota. Jooni noon ɗo, o 12, rubu makko ko jelu. Yani 12 divisé par 4, 3. Idan, moodi makko no jogii 3. Tataɓe ɗiɗi, tataɓal mum ko jelu. Maana 12 divisé par 3, ko jelu yaltata? 4 fois 2, 8. Idan, jiwɓe ɗo no jogii 8. O 12 divisé par 6, ko jelu yaltata? Ko 2. Idan, neno no jogii 2. Piitindiran ɗi ɗo, ndaaren ko jelu ɗi wonta. 2 plus 8, 10, plus 3. Idan, hay ɗo lelni. Hay kamɓe, en feccino pecce 12, en jonniiɓe lelli. Hay ɗon en muncutu, ɗuytanɗen mo ɓe gokkun seeɗa, gokkun, gokkun, fiyen heɓu 13. Ɓeya noon no habbi. Honno watte? En ara innen jooni, seedindiren ɓe, innen jooni jaddu on an arga, onon ɗo yahe Nicaragua. An men farlanima jeegaɓal. Jooni wattane mo ɗo ɗiɗi. Si o ɗiɗi ɗo si wattama e hoore ɗum ɗo wonta jelu? Wonta 15. Bi maana ko ko ɗuytino ɓeyda ɗuytegol. Mi waɗanno misal. Min na jooni ɓeeɗo ɓe 10. Onon ɗo ko on excellent. Onon ɗo 10, mi okki on 1 million. Sendeeɗi foton hakkunde mum. Ko pecce jelu ɗi watte? Pecce 10. Ko wiyete awlu, mi wiya noon min, ɓeeɗo ɗiɗo kadi no tawa e moɗon, wattide e moɗon. Hara ɓeydinaali on ɗi de, ko on 1 million ɗon, min ni kadi jooni ɓeeɗo kadi no tawti on. Jooni ko pecce jelu watte? 12. Naane ko fecca pecce 10, hari feccere ɓe ko jelu? 100 000. Jooni feccere ɓe ko jelu? 80 000. O anndi arno haa ɗo, hari jooni woni 80 000. Jooni noon, mi yiitoy kadi ɗiɗo ɗa, min ni, ɓeeɗa kadi yo watto e moɗon. Jooni woni njelo. Woni 14. Fahin ko on 1 million. Jooni feccere ɓe ko jelu? Ko telen 60 000. Ko ɗum ɓe inna zaadal awlu awlan. Ko ɗuytino kon ɓeydike ɗuytaade. Kono, ɓay naa be o faɗa, ko fahin ko yen ñomi tan kadi, anndi en ñomutono naane seeɗa ɗo, waɗɗen timmi 13. Fahin ko en, awa acce hakke kadi, fahin de on yaafoto haray an addu 10 000, an kadi 10 000, an kadi 10 000, an kadi 10 000. Piitindir noon on tuma toon woni 15. Kono ɓeeɗo kamɓe ɓe yehi, ɓe yani. Sen itti o neene ɗo, E même o masala. En piiɗndiroy ɗo jeetati e tati, ko jelu wonata? Ko 11. Ɗon jooni haray woni 11. Jooni lellaali. No lutti jelu? No lutti gootum, kun gootum. E lasili masala on jeegaɓal ngal, haray ko honɗum ko woni? Ko feccere jeegaɓal. Ka, pise jeegaɓal ngal ko ɗiɗi. Ani 12, jeegaɓal muɗum ko jelu? Jeegaɓal 12 ko jelu? Ko ɗiɗi. Ah, Cheikh Ibrahima, ko jelu? 12 jeegaɓal mum ko jelu? Mi maana konti wiya 12 divisé par 6, ko jelu yaltata? Tayib, nayaɓal mum ko jelu? Tataɓal mum ko jelu? Feccere mum ko jelu? Ko wano noon. Jooni, idan lutti nisfu sudus. Na sudus timmuɗo. Ɓay jooni, farlen ko 12 millions non. Jeegaɓal 12 millions ko 2 millions. Ka. Idan feccere jeegaɓal ngal, 1 million. Ka. Tataɓal 12 millions ko 4 millions. Nayaɓal 12 millions ko 3 millions. Idan jooni ko 12 millions wonno, ɓeeɗo hendike 3 millions, ɓeeɗo hendike 8 millions. Woni 11 millions, lutti 1 million, on ko feccere jeegaɓal. En wiyata jooni yo jaddo on ar ƴetta on 1 million ɗo. Gasata, ko ɗum ɗo lutti an ƴettu. Ɓay ari lellugol ko be lellana mo be seeɗa, ko pourcentage. Jooni honɗum wonɗen e waɗde? Ko en farlanay mo jooni jeegaɓal. Farlanay mo. Moodi, mi lanndaki ma. Ko honɗum waɗi ɗum? Faamondiraano non. Jooni, farane mo jeegaɓal. Masalan, waɗa awlu. Farane mo jeegaɓal, ɗiɗi, en watti ɗiɗi e 11, wona jelu? Arta 13. Jooni, ko 12 millions divisé par 13. Au lieu 12 millions divisé par 12, hara feccere be ko 1 million. Jooni ko divisé par 13. Si en waɗi 12 millions divisé par 13, jooni peccum be yonata 1 million. Disons ko 900 et quelque. Andi ɗon e ñomitani kala. Jooni au lieu oɗo heɓugol 3 millions, no gasa ko telen 2 millions 700 mille o heɓata. Au lieu ɓe eɗo heɓugol 8 millions, no gasa ko 6 millions e goɗɗum ɓe heɓata. Ka be ñomite seeɗa, jaddo on kadi au lieu heɓugol 2 millions, na 2 millions wiyata ko telen 1 million 800. Ko ɗum wiyete awlu. Yani be ñomitane mo be seeɗa. Wiyataake jooni yo ɓeeɗo ɗuytane, ɓeeɗa kañum yo accane ko ɓe heɓunoo kon. Na yo ɗum meme. En faami ɗum ɗo ga? Ɗum wiyete al awlu. Si tawi jaddu on ari, tawi ɓe ronayɓe geɓe no ton, ko yo ɓe habbo kamɓe jon geɓe ɗen, ƴette jonne ko mum kon. Si luttaali hay fus, jaddu on farlane jeegaɓal. Ko ɗum waɗi ka Rahbi o inni, "Wa taratan ya'khudhu sudusal mali, wa laysa anhu nazilan bi hali." La yanzil sudus. Sabu na so cippike sudus on haray o faɗi, o faɗata no few. Hein? Idan, hannde ɗen waawi daraade ɗo, ko ɗum ɗo yowondirno, ko ɗo hombirɗen dambugal soro e siɓɓe ɓen. En anndi, en janngiino masala wiyeteeɗo al akdariya. Al akdariya, en janngi o. Ko mbo addanta en arkanu makko on ɗo? Fakat gooto to woni honɗum? La, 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 la. Ayna tulabul ilm? La Allah, Ceerno Haadi en alaa ga. Hein? Gasa Oustaz Abdullahi en alaa ga. Na Oustaz, jakayɓe ga, machallah. Na Oustaz Abdallah. Azawju. Jaddun. Naam? Ma samitu. Shaqiqa. Naam? Ukhtun li abin. Afwan. هكذا؟ في واحد يعارض، يقول لا. وهي؟ الزوج. أكدرية. أكدرية، أيوة. هكذا. الزوج. الجد. الشقيقة. هكذا. والأخت لا فرض مع الجد لها فيما عدا مسألة كملها زوج وأم وهما تمامها، فاعلم فخير أمة علامها. تعرف يا صاحب بالأكدرية، وهي بأن تعرفها حرية، فيفرض النصف لها والسدس له حتى تعول بالفروض المجملة، ثم يعودان إلى المقاسمة كما مضى، فافهم واشكر ناظما. إذن أخت لأب ما في. ها؟ زوج وأم. الأم. إذن أم، زوج، جد، أخت شقيقة. الآن هذه، ها؟ لا، ما في أخت لأب. استمع إلى متن الرحبية. الأخت لا فرض مع الجد لها فيما عدا مسألة كملها زوج وأم وهما تمامها. يعني هما الجد والأخت الشقيقة. شوف، فيفرض النصف لها الشقيقة والسدس له حتى تعول بالفروض المجملة. ثم خلي، شوف، الآن الأم كم لها؟ ها؟ الأم لها الثلث لعدم وجود جمع من الإخوة وعدم وجود فرع وارث. الزوج كم له؟ له النصف لعدم وجود فرع وارث. هنا الجد إن لم نفرض له سدسا سيسقط. لماذا؟ لأن نفرض للشقيقة النصف، لأنها لا مشارك لها ولا معصب لها، وليس هناك أصل قريب، الأب ولا الابن ولا ابن ابن ابن. إذن الشروط التي تجعلها تأخذ النصف متوفرة، إذن فتأخذ النصف. وإن لم نفرض للجد السدس سيسقط، لأن نصف ونصف أخذ كل المال، حتى عالت الآن حتى السدس، الثلث بالعول. إذن حتى لا يسقط، بدأ نأخذ، نقول لا، السدس شيء خير من لا شيء. إذن سيكون في عول. عندنا اثنان واثنان، ماذا بينهما؟ Ɗiɗi e ɗiɗi no fota. La, tamathul, tamathul no fota. Ƴetten gooto, accen oya. En acci oɗo, en ƴetti jooni oɗo. Ɗiɗi e jeego. Ɗiɗi no naati e nder jeego. Tadakhul. Tati kadi no naati e nder jeego. Tadakhul. Idan heddike jeego on. Idan lasli masalan ko jeego. Fecce jawdi ndi fof pecce jeego fotayɗe. Neene no jogii tataɓal mum. Tataɓal jeego ko jelu? Ko ɗiɗi. Moodibbo no jogii feccere. Feccere jeego ko jelu? Tati. Soro on no jogii jeegaɓal. Jeegaɓal jeego ko jelu? Gootum. Banndiraawo neene gooto, baaba gooto no jogii feccere. Feccere jeego ko jilu? Tati. Mooɓindiren ɗe geɓe ɗo, ndaaren kañum e lasili ko senduɗen kon si tawi ɗum no fota. Tati, si gootum ɓeydaama ɗon wona nayi. Si tati ɓeydaama ɗon wona jeɗɗi. Si ɗiɗi ɓeydaama ɗon wona jeenayi. Idan alat ila tisa. Wontoyi jooni jeenayi. Maanaa ɗuytidiraama haa wontoyi pecce jeenayi. Si tawi ko 6 millions nu, hari oo ɗo heɓayno 2 millions, o heɓa 3 millions, o heɓa 1 million, o heɓa 3 millions, kono tawi heƴataa. Jooni ko 6 millions divisé par neuf. Seede awlu, waɗee ɗum ka téléphone ji ndaaron. Jooni hari ko 6 millions divisé par six, si ko non nun, harayno sulusu mum on ko 2 millions, nisfu mum ko 3 millions, sudusu mum ko 1 million. Kono jooni ko, jooni sen waɗaama pecce jeenayi. 6 millions divisé par neuf, 666 666 francs, fois deux. 1 million 200 e goɗɗum mille, no gasa. 1 333 333 francs. Ayi, badalan 2 millions, jooni ko 1 million 300 e goɗɗum. Fois, on ɗon kadi fois trois. Hein? O, woye. O. O. Ko 2 millions e goɗɗum. Yani o 666 666 francs fois trois. Aha, 1 million 900. Yani, au lieu heɓugol 3 millions, jooni ɗuytike. Wano non non. Jooni waɗi awlu. Jooni non. Soro on ɓay hendike ɗum ɗo, kun gootum, soro on wulli, o wi'i, "E? Konngol karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no inni, oo ɗoo, si mi arii, o heɓataa hay fus. Ko honno kanko heɓirta tati, min mi heɓa gootum?" O yahi o wullitoyi ka justice. Ɓe inni, "E, gasataa. Jooni, ko honɗum watten? Piitindiree ko heɓuɗon ɗon kon. An ƴettu kun gootum ma wattidaa e oo ɗoo, waɗon muqaasama, sennditon." Inni jooni awa gasi, alhamdulillahi. Banndiraawo on alaa ko etino, kono tawi justice on ñaawi jooni ko ɓe piitindir ɓe sennda. Piitindi wonti nayi. Ani soro on ƴetti gootum mum kun, watti e tati, jiwo on woni nayi. Jooni ko ɓe senndu. Ka senndugol non jooni nayi on ko ɓe senndu, li zakari mislu hadhil unsayayn. Jooni nayi ko'e maɓɓe ɗen ko jeɗu? Ko tati. En anndi nayi senndanta ko tati, hara fuuja waɗaali ka. Jooni ƴetten ko'e maɓɓe ɗen ɗo tati, multiplier e awlu masala on, wi'en trois fois neuf, wona 27. Jooni, tawa aren ɗo wi'en ni, jooni ɓe hendike ɗum ɗo, hari ɗo nun, hari ko ni nun. Innen o trois fois deux, six. Trois fois trois, neuf. Innen jooni trois fois quatre, 12. Divisé par trois, quatre. Jooni oɗo hendo quatre, oɗo hendo quatre ji ɗiɗi, huit. Soro on inni, "E, awa, sinda ɗo jooni. Ɗo, alhamdulillahi. Li zakari mislu hadhil unsayni." O masala wiyete akdariya. Hein? Wa hiya bi an ta'rifaha hariya. Foddi ka o faame, moƴƴi. Mafhum? Oɗo ko e nder jaddu e ikhwa o jeya. Ko exceptionnel. Yo, en jannguno ka deftere ko fewno o inna akdariya, al akdar. Ko ɓay woɓɓe inni gorko addunoɗo ñaawoore nden ka Nelaaɗo, ko Banil Akdar o jeya. Masalan, wi'ani Akdariya. Woɓɓe inni li annaha kadrat usula Zeydin. Zeyd, règle ji ɗi o wallini ɗin, oɗo ari pertibi ɗi fes, puisque normalement, nani doit yaarude. Kono yaho yaa tawi feere alaa ko ni gasirta. Kala silno koye heddo ɗo no woniri ɗo ni, jaddo on hen ɗo Kun gootun ɗo, oɗo hen do tati. Kono yahoy tawi justice o na ɗum ñaawi. Ɓeyni ɓay perti bi lasriji seydu ɗin ɓeyni akdariya. Jangimo ka? Tayyib. Idan natawaqqaf huna. Ay, aw, naam. Sawa, kono ɗiɗi no ɗi arata. Arata shaqiqa e ukhtu li ab. Ko goɗɗo e majji. Ko imma, ani ko um, zawj, jad, ukhtun shaqiqa. Ma um, zawj, jad, ukhtun li abin. Kono wonta ukhtun li abin, ukhtun shaqiqa. Mustahil, wawa wonde. Parce que sa addi joni, addi ɗo ukhtu shaqiqa, woodegol ukhtu li abin, ukhtu shaqiqa no woodi, te masalan waɗi awlu, wujudu ukhtu li abin wa adamuha siyan. Ɗum fota ter. Bi maana si a aroyi joni hara na ukhtu shaqiqa tawɗa. A tawi joni sonnaajo maayi, acci yumma mum, acci moodi mum, acci soro mum, acci bandirawo baaba gooto, na ɓe nene gooto baaba gooto. Ko nafsu oɗo masala ko ni ardoyta. Ko nafsu oɗo masala ni ardoyta. Kono sa ari a tawi hino shaqiqa on no woodi, ukhtu li abin no woodi, ukhtu li abin innu mo kanko a yew. An la muqama, la muqama laki. Mafhum?